ete tampere nde dañmi e nder gurdamam mi yiɗi ɗum Allah mi weltima sabu Allah on mamtani kam nde ɗo tampere sabu heɓtinde ne dardam Allah jarama on jarama ñande jambareɓe Mauritanie jagga jiggo Tafsir en Youssouf Gueye en e woɗɓe Saydou Kane en Ibrahima Sarr alay sagal mi siftoro kala ɗo gonmi Ibrahima Sarr e Saydou Kane mo darodi min haɓanade ɓamtare ɗemgal men neɗɗo jagge ɓoore haɓɓide enne isum jadi ɓurɗe bonde enne aduna ɓe mbaɗama ɗum to wallata to soyi ha muusi jibgo taxibre bandiraɓe tinɗe muñe ñagoɗen en fof Allah gueɗel gotel tawde tan Murtudo Joob tawani en ɗo kala ɗo woni aduna he kanko tan goto ko kono ko daranɗen en kaɓane en fof somo wuuri kanko tan goto wawi lomtade hen ñagoɗen Allah hoto Murtudo ar ɗo bandiraɓeji wette ɗum ndeke noon so Allah waɗi koddirejo mum egginiɓe Allah waɗi koddirejo mum min wurni kam fawoya menen tampere ndekene kamɓe wirniɓe ɓe birnade tawi mboɗo dari oɗon dari kaddi gurdam miijoji ɗi ɓe donino dalƴolnoɗe e mabɓe en donno ɗiɗon miijoji eɗen dalƴiɗen e mabɓe ha saria e potal ndimago ɓaleɓe Mauritanie laato duuɓi nogas Allah uddi noppam ɗi duuɓi nogas mboɗo woni e niɓɓere bandiraɓe moƴƴi men e tedduɓe duuɓi jeegom Mauritanie Libye Irak ene jiilome bonɓe jambereɓe jaggama mbarama ɗo Murtudo woni aduna fof yo adde ware Allah waɗi men niɓɓere nene suurima tinɗen ciftere nden Tidiani an yalla rumomo yafomo jambaro ene sekka radio ji holde ceerno Murtudo en nene woni mboɗo majji tinɗen ciftere en Yerodoro Diallo o jambaro moƴƴi enene sodi dariɗo e haare men darinoɗo holto ceerno Murtudo woni penale fof Yerodoro Diallo ene saktude ne radio ji eyyi Allah dandi wari jambareɓe eyyi merti ene Mauritanie noppi ene cukki neɗɗo jangga rondo gande duuɓi joɗo duuɓi nogas noppi mum ko bindol hay nenam mi wawa haaldude mum so tawi ene wawa janggode bandiraɓe to ɗumen muusi kol Tengelle Ba meeɗan dañde ɗum Souleymane Baal meeɗan won dañde ɗum Umaral Fouti meeɗan dañde ɗum dendagal ɓiɓɓe halpulaare ɓe jibinaɓe mum e aduna o jambareɓe darniɓe leñol ngol meeɗan dañde holo oɗo musi mo dañde kono mi yettiri ɗumen Allah e nulaɗo muɗum en ko hodde e dow ɗum mi ari mboɗo ñawi e Mauritanie mi jokki haare pinal mi jokki hen haare politique yimɓe fof ene ganda ɗum Sénégal Mauritanie Gambie Guinée Bissau Mali ha Burkina Faso bang yo bang bandiraɓe moƴƴi ɓe ɓili sappo e joyi ujunere neɗɗo Sénégal ɗo tottaɓe ene seedanteji Pulaar tawi ko laamu Suufi Mamadou Ndoye dillini enen bang yo bang leydi ndi tawi noppi enen ene cukki safara o ene muusi ene tiiɗi nogas e ɗiɗi million walla nogas joyi million enen CFA yaltin ɗum men ene weeɓani mbaɗi sippire hen ko Allah USE fed Amed Mali Gaye nde ceerno Ba en Boubacar Kane en ko kañum tottimi bio ene garɗumi garmi France wiya safar nof woto ko temedere e capanɗe jeegom ujunere en nouveau franc mbiyen nogas joyi enen ujunere enen euro noppi ɗiɗɗi fof ma won capanɗe joyi ujunere euro mboɗo jogui ko wiyete sécurité social kono kañum rondata ko ene safar o ene gueɗe gueɗɗe eyyi holto ndin jawdi ene heɓete kadi taw ko machine ngaji ɓuɗɗi nellitade ete kadi ina foti kadi joguede ko machine kadi faboya taw o so boni ɗum to lomto hay goto meeɗan ñagade mbuuɗo hay goto meeɗan ñagade